ko ɗum ɗo hen woni ɗo ɓoyata ɗo ɓoyta ceer bayla no wayi ɗum ɗo hen hono wayi on jaram mi yiɗano haalde hen tawde woni sukaɓe ɓe kaali kono caggal yettude Allah e rasulullahi sallllahu taala sallllahu alayhi wa sallam en jetti jomiraɗo en jetti goomu gumminirɗo men Sénégal nooti ɗo e teddungal wuro aali gelel e kamɓe kadi joguiɓe sababu gargol mabɓe ɗo hono ceerno Boubou e kawmum Iba teddungal wuro aali foof en ñaguima Allah yo ɗum juut hakkude men amin ya yo ɗum firdu to laabi laabi nde tawno neɗɗo wayani no wini o way kono waɗi ni hay sa wi neɗɗo mboɗo yinma sa guirmaɗani amin ñaagui jomiraɗo tan nde ɗum ɗo wattata min hooram mbiɗa jogui hen miijoji mawɗi miijoji ɗi kadi so tawi Allah artoroyi on en min mbawa rendude mbawen wadde ko wayni saabu ɗum ɗo joni komin mbaɗi ko min mbaɗi ko ɗo ono ko Amadou Houley onon mbiyata la ilaha illallah Muhammadou rasulullah Sampam ko kañum waɗi invitation dammol ngol ne invite sukaɓe meɗen journaliste uji ummiɓe Sénégal notiɗo pour yidde wadde teddungal mumen hakkude mumen kañumen e sukaɓe meɗen Mauritanie naɓe par ce que ko ƴellitta aduna ko hono ɗum ɗo sukaɓe taw ko sukaɓe joguiɓe haqqillaji sukaɓe feɗɗitiɓe haqqillaji ɓe ganduɗa enen mbiyata enen halpulaar en so miijo asi wendu tan haqqillitoro ƴooga on peɗɗitima haqqillaji on joguima ganduɗa miijoji moƴƴi on joguima teddule tiiɗe on gummima nder Sénégal on gaari ha ɗo hunde caɗele fof on dañi kono kam Allah walli on tacci ha on naati leydi Mauritanie kala teddungal mbaɗan ɗon ɗo oɗon kandi hen min ñaago Allah tan tabaraka taala towɗo no ummori ɗon ni e galleji moɗon to banggue Sénégal to yo Allah nawtu mon e jaam ha e nder galleji ɗi jooɗoɗon e nder chaine uji moɗon tawde ko télévision ngaji nder Sénégal mi wawaɗi limtude saabu mi andidaɗi kono kamɓe kanƴi fof ɓuuri hewde majji présenté ɗo goto hen foof waɗi ɗo gollal muɗum fodde ko foti wadde ko waɗi ha moƴƴi kadi yonni ha feewi son jeeyi kadi emin gandi kadi kala no foti wade ni mon mbat noon wadde noon min ñaganto on Allah tan ko moƴƴere saabu jekkere en ɗam nde mbaɗɗon nde ɗo ko sukaɓe haal pulaar en kadi gaare meɗen dokki men fodde meɗen ha timmi en ɗawa ko fodde ɗum noon min ñaaguima Allah tan yo Allah jokku ɓeyda teddungal ngal ɗo oɗo fierité ko ene mawne amen minen wona hunde tokosere amen heddi noon kadi sukaɓe wadɓe teddungal ngal eɗen ñaagui Allah yo Allah teddinɓe ko wona ɓuddi yo Allah suurɓe renaɓe haɗanaɓe kasa haɗanaɓe kata fitnaɓe feere gaño kala feere gaño jogui yo tawte gamal galle mum allahumma salli ala seydina Muhammadin wa sallim jarama ceerno bayla golle ma jooɗi peewi yo Allah yoɓe moƴƴere ceerno Amadou Moussa an ko haali ɗo ko holko mbawɗa ɓeydude hen saabu haala ka ko haala mbatka fayida no feewi en mba accirni haala ka o haali ɗo médiaji gaari ɗo Walfadjri ari ɗo hen Weltare TV nan ɗo saabu hande Weltare ɓiɓɓe fulɓe so dowli Amadou Moussa anne hen heblo sukaɓe so dowli Amadou Moussa anne hen kono kadi radio Teccan so dowli no Amadou Moussa anne hen min mbi kadi RTS e hoore mum aɗa adda toon humpitoji baɗɗi fayida taw koye bismogol Abou Diop ko nonne kadi hande ɗo kufɗa ɗo woni Pindi TV ɗo jaltanoɗa e oɗon écran ha wonti kadi Pindi radio holko mbawɗa ɓeydude hen Sara jarama mbiɗa sikki kalko haalata no toni gayni tugnade e ko bandiraɓe men kaali ɗo mbiɗa sikki koɓe kalata ko ɗo ko enen ɓe ballata mi wano en kalino guila hanki ha hande mbiɗen wonde ko en ɓami yaade e nokkuji kewɗi en ɓami bismede e gueɗe kewɗe mbaɗe hono ni kono hono ko jiiɗen ɗo ko woni ko mbaɗanɗen ɗo ko e banggue teddungal en meeɗan ɗum hebde saabu neɗɗo so waɗi yo haale ko kamɓe mbaɗi ko kamɓe kadi alay saago ko kamɓe kalante kadi ɓe nana koɓe mbaɗi ko guila en jii hanki tan ne mbiɗen cip Rosso Sénégal mi haalano taw Rosso Mauritanie saabu eɗen gandi caɗele gonɗe toon ɗe artino hen nane kono entinani ɗen caɗele saabu lawol ngol newnede en jii ko gendarme ɓe goni e foɗodirde en ala ko minen mbadda on ala koye juuɗe amen ndewa toon waɗi ɗum ko wiyete recommandation to ummi ɗo yamirore hokkade nde dokkuɗo yamirore nde o rokkuɓe yamirore nde o Allah waɗi kalto caɗele jeetno en jiyani en mbaɗama e condition ngaji moƴƴi en jooɗima en poftima en kaccitima
en ɓami lawol otoji ne jaɓɓi en ne jetɗen nde kadi aussi en jii ko tawɗen ɗon directeur général ummade e kinguleki e ndu hendu e nde tampere arde kañum en personne jaɓɓade en enen konɗo ko hunde mawde convoi o ha yetti e nder wuro ngo ko tawɗen ɗon ko nangue wulgui sabu ko 13h 14h moins bawiraɓe ne ponno wiide o saaha min tawate koye juma walla e jama rewɓe ne mbawno wiide min gonno koye barmeji ɗi sukaɓe ne mbawno wiide nangue ne wuuli holi ɓe kono foof en gacci ko jagguno gacci ko mbaɗanno gari gam jaɓɓade en jaɓɓugal teddungal ballal hollirde en kadi jeese daneje tal e bismago muɗum ha jetɗen ɗo jetɗen ɗo en jii hanki ne jetɗen e nokkuji ɗi foof teddungal ngal ko ngal mawgal guila fuɗɗode nde ha yetti oɗo jamma teddungal ɗum ɗo min c'est la première fois mboɗo yii ɗum c'est la première fois mboɗo waɗani ɗum c'est la première fois mbeɗa tawtore e gueɗe baɗe ni hen miswi walla cetti mi nanano tan kadi yo haal gonga kono ko jimi ɗo henno ko sorti jamma so tawi ko Allah ina ɓumni ɓernde ne hokkiri en kadi enen ɓeeɗo andude ko mbatten ko famɗani e leñol ngol famɗani e leyɗele ɗe famɗani e jeese bandiraɓe ɓe wadde ena hokka en fartangi e wawde ƴellidde walla ɓeydude ko mbatten ko andude wonde ɗum wona hunde famarde ko jawaten ko foof famɗani. Assalamu aleykum. Merci Yerba كلم اي معنى نتكلم هاي ميسيون مع الجماعه ميسيون زينه دخلنا من طريق القوارب وجينا هون تلقينا اخوتنا جاي من السنغال وما شاء الله عندنا ميسيون زينه وجينا هون جينا هون لخيامهم هون ما شاء الله تبارك الله زينه عندنا هون مارقين لك صورتي معدين هذا المشوي هذا الشكل المشوي انا ما نعرف ما قد شفته ولكن عندي اشكال اخرين شوفهم يعدلوا ما هو والسلام عليكم bayla ko wi ko fi en tout cas tawti konngudam ko wi kan woni ko hon ɗum ɗo meeɗa ɗum yiide ɗum kam mi nani ɗum o wi ko alhamdulillahi kanko o weltima o wi wonani boni gandal ko ummi ko arde mission o yi hen tan ko welimo wonani kadi ko faami hen ala leñam ko ɓeydata leydi ndi ko hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe o rokka ko ɗum jokkodirta ko enɗam hakkude leyɗele ɗe o wi kadi nde ɓe ñalli ha ñalawma o heeɓi ɗo takkusan ɓe mbi wonde ɓe jogui sorti o ɓe gara ga hen ɓe mbaɗa misui o wi nde dammol ngol hissande ha paari ne waɗe cette o wi ko no waɗira cette ni kam o meeɗa ɗum yiide ko hande woni premier makko fois yiide ɗum kono kadi ne yooɗimo ne mawne makko ene heewimo kadi o dañi hen kadi gandal o wi ko ɗum ɗo tan kanko ne o yi hen omo yetta on o ñaago noon Allah moƴƴere alhamdulillah inchallah shukran